أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، en ɗo yetta jomirawo ɓangiɗo hawtude en hannde ma ha julurde nde barkirantere hikkiɗe altine. En ɗo yaha yeeso be nanta jangirde men bana koyen boowi ha nder deftere nabiur rahma, wolwore do tarihi nulaɗullah sallllahu alih wa sallam, ɓen bo ɓe bawɗe jomirawo. En wari kombi ragare wato deftere ɗo ngam ha nder konuji nulaɗullah sallah sallam gazatu tabuk kanjum on konu ragarew. Diga ɗo ɗon se timmitingo on. To en woytayi asawere salinde en waali on ha dow yottugo habaru wato taskaram rum be nanta taskaram nulaɗullah sallah sallam. Nulaɗullah ɗo taska habaru man yetti rum bo ɗo taska habaru man yetti nulaɗullah sallllahu alih wa sallam. nden bo en volwi irum wato hikima ko nulaɗullah sallah sallam yawini ummingo habre ɗo tiita rum ngam heɓa ñifattoke maɓɓe nden bo hulnaɓe man. En ummi tan en ɗon safire 300 be nanta nogas ha am ɗo kam. o wi fa azama alayhi salatu wassalam, nulaɗullah se waɗi anni alal kuruji dow wurtugo liqitali rum ngam haɓugo be nanta rum, wa in ha'i itida'atihim be nanta waddugo kempe toñandeji maɓɓe, wa tahdidatihim be nanta hulnanɗe maɓɓe ɓe hulnata julɓe ko araɓe. wa kana min adatihi sallllahu alih wa sallam, laati nder al'ada nulaɗullah sallah sallam, an la yuhbira bi wijhatihi inde al ghaz, nulaɗullah yeccata asiri mako to o tiiti wakkati konu. nam nulaɗullah sallllahu alih wa sallam o yeccata asiri mako, wato oɗo waɗa tarwiya ngam haala ñukkingo habaru ta yetta konne en. nulaɗullah sallah sallam amma ha konuɗo nde konu man dayngu woodi bone sosai, o yecci ɓe hato ɓe tiiti kan jomɗi mana o yecci ɓe rum on ɓe tiiti. o wi fakat linnasi amraha, wato nulaɗullah wanginani himɓe fi konu man li buudi shukka ngam dayugo jahangal, o shiddati zaman be satugo zamanu, o kasratil adu be ɗuɗugo konne en. ko waɗi o waɗi banni ndiyata ahaba nnasu ngam himɓe taska, lidalika ɗum himɓe taskana ɗum uhubatahu shiri, wato taskaram man ngam jahangal pamaral be daygal ɓadigal pat taskaram man fere fere. en joni nulaɗullah sallah sallam yecci ɓe ngam ɓe taska. fa amarahum bil jihaz, nulaɗullah umri ɓe ɓe taska. wa akhbarahum annahu yuridu rum, o yecci ɓe bo oɗon ɗaɓɓita rum, kanjum on oɗon muya rum on. wa habba ala ahlal gina alal basli wan nafaka fi sabilillahi taala, nulaɗullah solni himɓe maral be wato jenitare dow ɓe ficcita jawle maɓɓe ɓe hokka fi sabilillah, ɓe efta dongal yarugo konuɗo. o wi fata sababu, se ɓe waɗi musabaga kanjum ɓe waɗi araciko fil infagi ha hokkitirgo bima yastadiuna be ko ɓe wawata. kan awwalu aboubacrin as-siddiq, arandejo maɓɓe kankon aboubacar siddiq radiallahu taala anhu, jaha bi malihi kulli, o waddi jawdi mako fuu. nulaɗullah sallah sallam wi kono ngu dayngu ɓe wallita komo wadda jawdi, musamman marɓe jawle. aboubacar siddiq o waddi jawdi mako fuu. nulaɗullah sallllahu alih wa sallam wiyata mo, ɗume a accani hoore ma be nanta iyalu ma? o wi mi accini ɓe allah be nanta nulaɗo mako sallllahu alih wa sallam. nden ɓe wi jawdi man 4,000 dirham, dirham 4,000. umar ubnu khatab radiallahu taala anhu hanko bo waddi bi nisfi malihi, reeta jawdi mako hanko bo waddi. usman ubnu affan radiallahu taala anhu hanko bo anfaqa ala hadha al jeyshi kasiran, o nafki jawdi ɗuundi ha nder konɗo bala nga
900 ba'irin wa 100 faras wa malan kasira. Ɓe wi yetti geeloɗi 700 pucci 100 jawdi ɗuundi. kala nde nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam volwi dow ɓe hokkitira pat o ummano hokka ko he'ata. ɓe wi ha nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wiyata mo ma barra usmana ma amila badal yawm, wala ko torrata usman kala ko o huwi fu ɓaawo hande ɗo. to irin kuugal mboɗenga o huwi ɗo ɓaawo man wala kuugal o huwata wara virga kuugal mboɗenga ɗo. radiallahu taala anhu wa arbahu wa anfaka kullun ala qadri aqatihi. ko moyejo fu nder sahaba en nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hokkitiri fodde bawɗe maako. mo mari seɗɗa hokki dede fodde mum, mo mari ɗuɗɗum hokki dede fodde mum. hatta inna minhum man anfaka muddan aw muddayni. ɗon nder maɓɓe ɓe waddi muudore woore dibbinoje ko ñamdu, goɗɗo feere bo muudoje ɗiɗi. ko moyejo pat dede fodde bawɗe maako. omana iɗo holli men to ɓe mbi ɓeɗo ɗaɓɓita ngam ɓamtugo diina Allah. mo wala sosai o jotta o wiyoɗo ewa nda marɓe ngam man kamɓe on hanndi honka kanko ɗon lunciti ha ɓaawo ba. aha kanko ma waɗan dede seɗɗa seɗɗa maako. ayi seɗɗa seɗɗa ɗo ma to himɓe ɗuɗɗum to ɓe hawti seɗɗa seɗɗa man ɗuuɗanayi. ngam man to yimɓe waddoɓe ɗuɗɗum bo waddi sey a yiya hunde man yetti ha ɓe tammay yotta. man ko moɗo waɗa ngam hoore maako on. wakkati feere goɗɗo mo hokkata peetel ɗo anniya maako boɗɗum ma o famɗoraɗo bo sey mbar jaari maako ɓura mo hokki ɗuɗɗum ngam anniya on. ngam to jooɗi o wi o hokkata a tawa wato o haɗi hoore maako hayru manga, oɗo laarana woɓɓe feere. nden bo ko moye faggiti mboɗenga je hoore maako on hallende ma kazalika. o wi ɓe accayi rewɓe ma ha ɓaawo wa sharakati nisa, rewɓe ma hawti ha nder hokkugo ɗo. fatasaddaqna, hamɓe ma ɓe hokki sadaka bi huliyihinna, pawne maɓɓe irum yeri, oldi dande, irum ko nandi ɓe jawe pat majum rewɓe ma ka hokkugo fi sabilillah. wa ja unasun, yimɓe feere bo wari laysa ladahim ma yahmiluna anfusahum alayhi, nda ɓe ɗo ɓe yiɗi ɓe hakkonu amma ɓe wala joɓaari, ɓe wala ko ɓe va'a, ɓe wala taskaram je dillugo konu sam. ɓe ɗo ɗaɓɓita ɓe eftata teddenga maɓɓe ɓe heɓa ɓe hakkonu. nda ɓalli maɓɓe ka ɓe waddi koye maɓɓe ɓe yahan amma wala taskaram yahugo. ɓe ƴami nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam heɓana ɓe no ɓe hoosira dongal maɓɓe. nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam heɓay, ɓe wayliti ɓe ɗo suni. kamɓe on ɓe wiyata ɓe albakkauna sab'a, kanjum on woyoɓe jeeɗiɗo jomirawo ɓangiɗo wi ha shani maɓɓe ha suratu tawba wala ala allazina iza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidu min addam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. jomirawo wi wala aybe ha dow himɓe to ɓe waranima ngam a ronda dongal maɓɓe ɓe yaha konu, a wiya ɓe ko a wiɓe wato mi heɓay komi eftirta dongal mon, sey ɓe waylita gite maɓɓe ɗo rufa ɗo wanja gonɗam ngam ɗume ɓe heɓayno ɓe yahira konu. gaman irum oɗo yiɗi yahugo amma heɓa yahugo, wala aybe ɓe limtatamo irum nder nafiki en ɓe ƴukkini kamɓe ɓeɗo mari no ɓe yahira ɓe sali yahugo ngam tan ɓe faalay dina Allah. oɗo kanko oɗo mari anniya mbotka, si jomirawo windina mo mbar jaari o yahi konu man ma wona tammi warugo ha yeeso. nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi wakkati wartugo maɓɓe diga konu Tabuk. wi imamu ibnu ishaq o vurtini hasiyar maako rahimahullahu taala bi sanadin sahih. o wi woodi goɗɗo biyeteɗo uluba bunu zayd radiallahu taala an qama min alleyli, wato ha nder himɓe ɓe heɓay no yahira konu. o ummi jemma fa salla, o juuli, o baka, o woyi. o ummi jemma, o naafi, o iifi, oɗo voya hakkunde maako be joomi ko. o wi allahumma innaka amarta bil jihadi wa rangabta fihi summa lam taj'al indi ma atakawwa bihi ma rasulika sallallahu alaihi wasallam wa lam taj'al fi yadi rasulika ma yahmiluni alayhi wa inni atasaddaqu ala kulli muslimin bi kulli mazlamatin asabani fiha min malin aw jasadin aw irbin. kanjum ko ummi waɗi munajatu be joomi ko wi jooma a umri ɓe waɗa jihadi ngam ɓe ɓamta dina ma, a solni bo kanjum a yecci amin mbar jaari komin heɓata be nanta daraja komin heɓata ha wallutugo dina Allah. nden min a waɗay ha jungo am hunde komi marita sembe dow waɗugo jihadi ma,
a waɗay han nulaaɗo ma bo ko o wawata eftugo am ɗo ngal am mi yaha mi waɗa jihadi ma ngam man mi tampino mi waɗata min amma min bo komi wawata waɗugo kanjum on kala toñande nde julɗo toñiyam pat to min bo ayi goɗɗo toñima aɗo tokka mo ñamade ay nayi o yoɓete to ñamade mi tokkata julɓe toñiyam ko ha neɗɗako am ko ha jawdi am ko ha ɓandu am pat majum min bo ñamade tokkata kanjum mi hokki sadaka kanjum mi yaafi min bo ɗo kanjum komi wawata waɗugo ken ɗo pat majum wato yiɗugo on ha nder ɓernde faggitinimo numoɗo kamar kanko bo taɓe dilla kono ɗo ni wala ko waɗi ha nder man ngam man nda ko wawata waɗugo kanko bo o waɗi ɗo ɓe winde weeti o weeti be himɓe nulaɗullah sallllahu alah wa sallam sey wiyata ayna al mutasaddiqu hadihi llayla toye hokkuɗo sadaka jemmare ɗo wala mo ummi nulaɗullah lori ƴami ayna al mutasaddiq falyaqum mo hokki sadaka jemmare hanki ɗo o umma ɗo ɗo oɗo man sey ummi sey waɗi yecci nulaɗullah sallah alih w sallam ko bo nulaɗullah yeccimo nda ko a waɗi hanki nulaɗullah wiyata mo abshir fa wallazi nafsi biyadihi lakad kutibat fi zakati almutaqabbala sadaka a waɗi ɗo albishir ma ka windama ha nder sadakaji ɗi allah jaɓi ayina hugo kugal boɗenga ɓe jaɓina ɓe jaɓay kanjum on ɗo ɗo ngam man kanko nulaɗullah sallah sallam yeccimo allah jaɓi sadaka o hokkiɗo masiru rasulillahi sallah sallam muslimina ila tabuk ngam man nda julɓe ɓe hawti ɓe ɗo dilla be nulaɗullah sallah sallam ha tabuk nulaɗullah sallah sallam waɗi anniya dow dillugo tabuk waɗi istimal alal madina mouhammadou bnu maslama kañum on o waɗi wato jooɗa darde mako ha madina radiallahu taala an wa hallafa ala alihi ali ibne abi talib o acci ha dow iyalu mako alal bayt kamɓe bo ali ibne abi talib laata kañum on hakkilinoɓe fa ajjafa al munafiqun sey nafike nasti waɗugo kormoto kanjum on nafikaku cuk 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 hokka habaruel ha ɗo cuk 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 sofda ha ɗo andi kanjum ɗo ɗum alama nafikaku on to goɗɗo ko volwata boɗɗum ko waɗi o ñukkata manta ayi sofda be ñukka kanjum o jomirawo wi la hayra fi kasirin min najwahum ɓurna sofde pat wala hayru ha nder ma ɗo ɗon nafiken sey waɗi rijaf bana o wi kama hiya dabum bana ɓe andiri ɓe ni o galuɓe wima hallafahu illa istisqalan lahu wa tahaffufan minhu falamma balagahu zalika ahaza silahu wa lahika bi rasulillah sallam fa habarahu bima qalu summa raja ɓe wi so ɓe nasti wigo aynulaɗullah sallah sallam laari jahangal man daayi o yiɗa e siiko ɓi bappa mako oɗo enɗa ɗum ta yaha yara bone kanjum waɗi o acci ɗum nani ɓe adama ɓe nafikako e kanjum waɗi o acci mo ngam ma o yiɗa aliyu yara bone kanjum waɗi o acci ɗum kayum nde aliyu nani banni hoosi balmi mum tokki nulaɗullah sallllahu alah wa sallam o wiya anda ko yimɓe bolwata kanko ka o tokka nulaɗullah sallah sallam hadisol tabi diga sahih bouhari be muslim diga sadu bnu abi waqas radiallahu taala an o wi nulaɗullah sallah sallam lutini aliyan fi gaswati tabuk fa qala sey aliyu wiya rasulallah tuhallifuni fi nisai wa sibyan a luutina mi jooɗa be rewɓe be ɓikkon nden hawtade nda ko yimɓe wiyata fa qala sey nulaɗullah wiyata mo amma tarba an takuna minni bi manzilati haruna min musa illa annahu la nabiya ba'di o wi an ali a yardatana a laata ha darorde banno harun dari ha darorde be annabi musa a laata nonnoon ha am seni ngam wala annabojo ɓawo am ngam man nde annabi musa wari dillugo munajat ɓe nanta jomi ko acci harun annabi harun klufni fi qawmi o wi lutanama ha yimɓe am ngam man haɓu vo'in bo ta tokkuɗatal bonnoɓe ɓawo dilli on musa samiri wari waɗi ɓe ngaari wari ɓe ɗo rewa harun volwani ɓe sali falugo mo ha annabi musa warti ɗo ɓerni ngam man o wi bana no annabi musa lutini harun to min bono nomi lutinima himɓe am ngam man loru ta faalu bolde himɓe wa sara rasulullah sallah sallam ila tabuka yawmal khamis e ɗo fuu yimɓe ciya ɗo hujjira be hadisol ɗo ha wiugo maɓɓe e sayidna ali kam kon halifijo ɓawo nulaɗo allah sallllahu alah wa sallam ngam nulaɗo allah wi banni nden bo
haala ɗo wala ka hawti ka be nanta haala khalifa ko ɗo ko feƴƴi on ha gazwatu Tabuk haala man feere feere, amma to goɗɗo ɗaɓɓita jokkirgol ayi ko ɗume fof o wawan wiigo be hunnduko makko hanko mari, amma wala hujje man ɗoɗɗon. Laɗoɗo sallah sallam o dilli Tabuk ñande alamisa, oɗo wondi be nanta konu ɗungu ko mangu ngu hewti honoɓe 30,000. o wi irum banni julɓe meɗen vurtugo be limgal ɗuɗɗum banni ko arti kono man, kamin bolwino ha fatu Makka ɗoɗɗon ɓe ɓuri ɗuɗugo ma 10,000 on ɓe vurti, haɓe dilli gaswatu Hawazin ɓe 12,000 on, kama jonta ɓe 30,000 ayi ɓe beti fu ɓeɗo ɓedda sembe on. o wi wa qad bazala al muslimuna juhudahum fi tajhizi hadha al jeysh, wato julɓe ficciti kala ko ɓe wawata waɗugo pat ha taskango konuɗo, walakinnahum lam yastadiu an yufu bi hajatihi min azadi wal mazad, amma be nanta no ɓe ficcitiri ɓe hokkiri ɗo pat ɓe eftiday konu man, ɓe hebbinanay konu man haaje mum diga joɓaari be nanta ko va'ete be nanta ha jogete, kanjon zad joɓaari mazad bo yoɓirgo kanjon hunde ko ɓe jogirta joɓaari. o wi ha watti himɓe 18 tokkata ngeloba gote, jon fa kana kullu 18 rajulan yataaqabuna ba'iran wahida, ngeloba ngota himɓe 18 ɗo sakitiga, o to va'i yahi seɗɗa o bo jippa o bo va'a, ko moye ɗo rena ha himɓe 12 ba'ande ba'ande ma ko yotta, oɗo yaha be kosɗe. ayi ɗo kam to kafɗo ɗon nder maɓɓe o wiyan kam ko o yaafi ay ɗemi renta yimɓe 17 fof ba'ande mi ba ni kam mi eccana ɓe tan mi anda mi yehi be kosɗe. pat majum saɗede on yetti banni ngam jahangal man juuti. o wi washtadda bihimul ju, beelo saati ha maɓɓe, hatta inna minhum, ha ɗon nder maɓɓe man akala ɓe ñaami awraqa shajari barwatti, wato leɗɗe, ha ɓe ñaami haako leɗɗe yon keccum keccum bilititaɗo kanjum ɓe ñamata, hatta taqarrat ashda'uhum, ha leeɓe maɓɓe, leeɓe hunduko maɓɓe yaasi yaasi, ha waɗi koro, kanjum waɗi kuduje ñamugo kuje ɗo, o waɗi cuuɓe ɗomɗi, hatta qarru, ha ɓe oña ila nahri babil ibli, ha ɗon ka yottani ɓe ha ɓe nanga ngeloba ɓe looja ɓe yara ndiyam ko ɓe heɓata ha reedu maga. kanjum waɗi ɓe ƴewni kono man jeysul usra, goɗɗo wala o heɓa ɓe hirsa ngeloba o vurtina showori man ɗo ndera manga ɗo, to ɓe vurtini ko on totton ɗo sey ɓe ɓiɗɗa o heɓa ndiyam totton, hakke ɗon kam. jaɓama diga Abdullah ibn Abbas ila li Umar ibn al-Khattab, ɓe wi Umar ibn al-Khattab haddisna sa'ati al-usra, ɓe wi Umar ibn al-Khattab yeccu amin konu saɗede kanjum konu Tabuk. sey Umar ibn al-Khattab wiyata harajna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, min vurti be nulaɗullah sallallahu ila Tabuka fi qaydin shadidin, o wi nder ceeɗu, zamanu ceeɗu shatuɗo, fa nazalna manzilan, o wi min jippi jipporde feere, asabana fi adashun, ɗon ka heɓi amin ha jipporde ɗo shadida shatude, hatta zananna ha min tammi anna riqabana satanqali, wato daaɗe amin ta'an, hatta in kana ahadun, ha laati goto amin yashabu ɗo dilla yaltamisul khala'a, o dilla nga o tara haaje mako, fala yarji o lorata hatta yazunna haw tamma anna raqabatahu tanqali, haw nana bana dande mako to yehi ɓawo wuro bako o warta dande mako ta'an hakke ɗon ka. wa hatta inna rajula, o wi ha gorko la yanharu, oɗo looja ba'ira o ngeloba mako, fa yasuru, o ɓiɗɗa farsahu, wato showori maga, fa yashrabuhu, o yara ɗum, waya bo ala bannihi, o wallina luttuɗum man do reedu mako, wato cake man ngam heɓa o nana pewɗum ndiyam ha yetti banni. fakala Aboubacar Siddiq, e ɗon nder saɗede ɗo, sey Aboubacar Siddiq wiyata ya rasulallah, ya nulaɗollah, inna allaha awwadaka fi du'ai khayran, jomirawo wownima hayru ha torugo mo, ngam man nde a tori joma pat jaban, ngam man fadu'u toran men jomirawo hoynana men koyen wontiri ɗum. fakala nabi sallallahu alaihi wasallam, sey nulaɗollah wiyata atahibbu zalika ya Ababacrin, aɗo yiɗi non noon mannayi Aboubacar? o wi na'am. o wi fa rafa'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadayhi, nulaɗollah sey ɓamti juuɗe mum, o wi falam yarjihuma, o lornayi juuɗe ɗo, hatta qalati sama fa dallat summa sakabat,
ha samaji hawti duule kanjum on samaji wi kanjum on nooti jomirawo umri samaji ɗowti ɗe fuɗɗi miso kanjum on be nanta baade andi ndiyam ɗo fuɗɗa be ɗallu on ngam man kanjum fa ɓallat sey fuɗɗi sammingo baade summa sakabat oti waaji kanjum ndiyam ɗuɗɗam sey toɓi ɓaawo baade fuɗɗi samugo fa mala'u o wi ɓe hebbini ma ma'ahum ko wondi ɓe maɓɓe diga boroji maɓɓe jogirɗum ndiyam maɓɓe pat ɓe hebbini o wi summa zahabna sey min dilli nan zuru min ɗo laara falam najid ha jawazatil askar yende ɗo nde min ummi min ƴaɓɓi sangere seɗɗa min tawi ndiyam man deydey sangere amin man tan toɓi mannulaɗo Allah tori jomirawo waddini ɓe deydey haaje maɓɓe ha nokkure ɓe woni o wi waqad tahallafa rasulullah sallam unasun yimɓe feere luuti hakonu tabuka ɓe tokkayno laaɗo Allah sallah sallam wa lahiqa bihi unasun yimɓe feere bo tokkayno mamma nde o dilli sey tokkimo o min man lahiqa bihi ɗon nder ɓe tokki nulaaɗo Allah sallah sallam ɓaawo bo o kanko o luncitino ha saare amma nde nulaaɗo Allah dilli o tawi kaye kuje man yahay o tokki ɗon nder maɓɓe won mo wiyata Abu Haysama jomirawo ɓangiɗo yerdumo o wi ɓaawo nulaaɗo Allah dilli jaa ila baytihi o wari ha saare makko wal muslimuna fi yawmin har nulaaɗo Allah bo dilli be julɓe fuu nder ñalawmaare wulde kanko bo wari saare makko woodi lambuni ha saare makko fa wajada imra'atayni lahu fi arishayni sew tawi rewɓe makko rewɓe ɗiɗo mari ha wato ɓe waɗi danɗe andi wakkati gulɗum ɓe waɗan danki ngam goɗɗo heɓa pewɗum ɓe viccan ndiyam fuu nda ñamdu nda ndiyam pewɗam ustan wato nguli o tawi rewɓe makko ɗiɗo ko moye taski ha danki mum vo'ini buuwi laɓɓini ɓe misi ndiyam ɗum ɗo feewi ɓe waddi ñamdu nda njaram nde wari o nasti o laari ɓe taskani mo ko ɗume fuu o wari o dari ha dammugal ɗo o laari o dari ha dammugal ɗo o laari fa nasara ila imra'atayi o wi o laari rewɓe makko o masana atalahu be ko ɓe huwanimo fa qala sew wiyata rasulullahi sallah sallam fi bihi ay alchams walrihi walhar wa abu haysama fi zillin baridi wal amin muhayya wa imra'atin hasna fi malihi muqim o bima hadha bin nasar o wi nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗon nder naange dilli kanjum bihuɗo ɗon nder naange be nanta hendu be nguli nde abu haysama bo warta saare ɗon nder ɗowdi nda ñamdu vondu nda debbo boɗɗo ɗo jooɗi ha saare mum o wimo wannayi hoore am adilaku nulaaɗo sallah sallam dilli ɗon ladde ɗo yara bone min bo mi julɗo mi tokkimo amma min bo miɗo jooɗi ha ɗo nana belɗum min mi luuti tay ɓanndu ma ko sali jabugo haala man sam so wiya o nastata ko wala danki o nastata kam ko hewtan nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo ɗon sey roye ma ko taskani mo joɓaari summa kaddama nabihahu sey o wiɓe waddana mo ngeeloba maako nabih ɗo kan wi albair farta halahu sey o yaɗinga kirke wa haraja hatta adraka rasulullah sallah sallam sey o vurti ha o hewti nulaaɗo Allah sallah sallam fi Tabuk falamma dana qala nnas nde o ɓadi yimɓe ƴeewi ɓalewol maako diga dey ɗum sey ɓe mbiyata haha rakibun ala tariqi mukbil nda goɗɗo feere ɗo ba'i ɗo huusiti wara fa qala rasulullah sallam kun aba haysama sey nulaaɗo Allah wiyata warowo man o laata abu haysama qalu ya rasulallah huwa wallahi abu haysama nde o ɓadditi ɓe tawi ɗum hanko on ɓe wi nulaaɗo Allah sallah sallam wallahi ɗum abu haysama man on bana wi falamma dana min rasulullah qala lahu nulaaɗo Allah sey wiyata mo wato nde o ɓaditi nulaaɗo Allah sallah sallam sey nulaaɗo Allah sallam wiyata mo aw lalaka ya aba haysama hande nayima mi dilla kono a sakita an abu haysama fa bara habara sey abu haysama yecci nulaaɗo Allah sallah habaru mum fa qala lahu hayran wa da'a lahu sey nulaaɗo Allah wi hayru dow maako do animo nulaaɗo Allah sallah sallam yettan ɓe sahabo e maako tabuka o wi wasala rasulullah sallah ashabahu sayrahum nulaaɗo Allah sallah sallam ɓe sahabo en maako ɓe soni yaadu maɓɓe ila Tabuk tahufum inayatullah wato hakkilango Allah kanjum nden ka Allah ɗo filiti ɓe taala wa hifzuhu fi zalika safar albaid ha nder jahangal dayingal ɗo wa tariq l asir ɓe nanta ɗatal cangal war harre shadid ɓe nguli catuɗum war asahaba
sahabo en mako laari radiallahu taala anhum min mujizati rasulillah sallah sallam fi hadhihi al-ghazwa ajaban ko ajiban. Ato sahabo en laari mujizaji nulaɗo Allah sallah sallam ha nder kono ɗo kaye ɗiniɗi. ɗon nder maji imam muslim waddi rahimahullahu taala fi sahihi an abi humayd radiallahu taala anhu qal in talaqna o wi min dilli hatta qadimna tabuka hamin wara en tabuka fa qala rasulullahi sallah sallam sennulaɗo Allah wiyata satahubbu alaykum allayla rihun shadidatun fala yaqum minkum ahadun faman kana lahu ba'irun falyashudda iqala fahabba rihun shadida faqama rajulun fahamalathu rihu hatta alqathu bijabali ɗayyi. Ibnulaɗo Allah sallah sallam nde ɓe wari tabuka ngal Allah se wiyata ɓe jemma ɗo jemmare warata ɗo hendu shatuɗum ruppita wato hendu umman shatundu be hendu wato ha nder ngam man komi wasata mon bi mana komi umrata mon ta goɗɗo umma to nani hendu ɗo ko mo wala sesi mo mari ngeeloba bo to lallay o haɓɓa ngeeloba makko boɗɗo ɗo ɗorre hendu sey ummi jemma shatundu goɗɗo feere andi ɓe feere no ɓe ecci ɓe fu kamɓe ɓe wotata o wiyan ha o jarriba o laara nde o ummi hendu nde hoosimo se nde sakkini mo ha hoosere ɗayyi wodi hoosere feere ha ɗuman ɗo araɓɓe feere wiyata ɓandu ɓayi ɗuman totton hendu e sakkini mo kanko kam hendu majjini mo totton amana ɗo ɗo nder mujisaji nulaɗo Allah sallah sallam jomirawo andin mo ko fe'ata bako hunde man fe'ay o andin sahaba en makko ngam ɓe renta ngam ta masibo jippa dow maɓɓe. wa fihi ayban ha jonta wari diga imam muslim anna rasulullah sallah sallam qala li ashabihi innakum satatuna gadan inchallahu ayna tabuk laɗo Allah wiyata ɓe janngo diga ɓe yettay nokkure man o wi janngo on waranan seeɓore tabuk kanjum aynu tabuk ha babal ndiyam wodi a ndiyam ɓulata ɓeɗo wiya ɗum seeɓore nden bo nanu laɗo Allah meeɗi warugo ɗon na ɗume amma o andi ha deydey jongoje man to a ummi kaza yahan kaza ummi kaza yana sey to mo boowi yahugo on andata ɗo amma o wi ɓe janngo on waranan nokkure kaza wa innakum lan tatuha hatta yubhin nahar nden on waranta nokkure surtout nangue ñalwi kanjum waɗi balte o wi faman jaaha minkum fala yamassu min ma'iha shay'an hatta ati ko moye arti amin warugo nder yimɓe konuɗo to ta o mema ndiyam ha seeɓore ɗo no famɗiri pat sey to mi wari o wi fa jinaha o wi sey min warani nokkure go bana wakkati nulaɗo Allah sallah sallam wiman amma wakat sabakana ilayha rajulani woodi worɓe feere ɗiɗo nder himɓe konu arti amin yotti ha ndiyam ma wal aynu mislu shiraki tabrabbu bi shay'in min ma o wi ndiyam man ha seeɓore man ɗo vurtina wato ɗo sewi ni bana salay ɓoggol paɗe wato ɗum siifel ni non noon ndiyam man seɗɗa on ɗo ɓula ndiyam man seɗɗa seɗɗa sennulaɗo Allah sallah sallam ƴamata ɓe hal masastuma min ma'iha shay'a won ko o memi ha ndiyam ɗo na kala sey ɓe wi na'am nden bo ɓe yeccino ɓe kiya mo arti warugo pat ɓi adama genan nonno ɓi adama bayi wato ɓe wi ñande ɓe wi ɓe haɗi hunde ni to ñande ma nde ɓurata welugo to yimɓe faalayno nde ma to ñande man ɗon ɓe ɗaɓɓititta nde ñande ɓe nani ɓe haɗi kaza ɗo to ñande ma hunde man welata waɗugo ko ɓe yiɗano waɗugo sey goɗɗo wiya ha jarriba ɗume waɗi ɓe haɗi mo ɗo ɓe yetti ɓe memi nulaɗullah sallah sallam o wi fa sabbahum annabi sallah sallam nulaɗullah sey huɗi ɓe wa qala lahuma machallah an yaqula jomira nulaɗullah wi dow maɓɓe ko Allah muwi o wiya summa qala an yaqula qala summa ngarafu bi aydihim sey ɓe ñeɗi ndiyam go be juuɗe maɓɓe ha seeɓore go irum hawta juuɗe ni qalilan qalilan hatta ijtama fi shay'in haɓe hawti ndiyam man ha hunde ni nulaɗullah sallah sallam sey o looti juuɗe maako ha ndiyam ɓe mofti man ɗo be yeeso maako sey o hoosi ndiyam man o lorni ha seeɓore man o wi fa jaratil aynu bi ma'in munhamirin sey seeɓore faɗɗiti ndiyam ɗo dogga ndiyam iloja ɗo ma ɓeeɗo ɗo arti waɗi bononda memi diga o yottayi nda to ɓe memayno ko Allah andi no waɗanno hastastaka nnasu o wi ha yimɓe pat yari ɓe ƴoogi summa qala rasulullah sallah sallam sennulaɗullah wiyata yushiku qadima ya muaz in ɗalat bika hayatun to ni ngendam juutidi be ma mi mana to a juuti balɗe
an tarama hahuna kad muli a jinanan a yiyam babe ɗo ha ɗo pat hebbinan gese jon ndiyam ɗo ɗam tabiti on ɗoɗɗon ngam man ɗam faɗɗitan ɗam waɗa ka ilugo ha nokkuje ɗo pat laata ɗum nokkuje on demeterle ngam ndiyam ɗo ɗoɗɗon ha balɗe ma juuti a tammi yigo nonnoon nden bo nonnoon man bo o laari nonnoon ma feƴƴi wala manta rasulullah sallah ila tabuk ɓe binde nulaɗo allah yetti tabuka wa askara biha o sangini ha tabuka atahu sahibu ayla wodi lamɗo wuro wiyete mo ayla ɓe wi jonta wuro man ɗon ha ɗoɗo ha leddi jordan ayla man ɗum ɗon ha dow maayo on to bana irum babal port on ma fasalahu o waɗi sulhu be maako waɗahu jizya o hokkimo jizya kanjum on o ɓe waɗi sulhu be nulaɗollah sallllahu alih wa sallam nonno himɓe jarba be asru ɓe pat maɓɓe ɓe wari ɓe hokki jizya nulaɗollah sallah sallam bindani ɓe ɓatakewol bo dow amana ɓatakewol sulhu e ngol ɗon ha maɓɓe o bindani sahibu ayla man ɓatakewol man banni bisimillahi rahmani rahim hadihi amanatun min allahi wa muhammadin nabi rasulillahi li yuhanna bun ruba wa ahlu ayla ɗoɗo ɗo ɗum ɓatakewol ɗon ngol hoolare diga allah be nanta muhammad annabi wato muhammad laatiɗo annabi jonulaɗo allah o bindani yuhanna ɓi ruba kanko on lamɗo wato ayla man be himɓe ayla fuu kombeje maɓɓe wato ba'anteji maɓɓe ha ƴoole be nanta ha maaje pat alkawal allah be alkawal annabijo ɗo dow maɓɓe be nanta mo wondi be maɓɓe be himɓe be nanta diga himɓe cham himɓe yaman ahlul bahar ngam man ko moye fiɗɗi nder maɓɓe fuɗɗano feere bo to lallay hunde man jawdi maako fendititta hakkude maako be nanta yonki maako nden bo kala mo nasti nder alkawal ɗo ha nder himɓe pat o nasta nder alkawal ɗo nden bo ɓe haɗataɓe ndiyam ɗam ɓe regata ɓe haɗataɓe ɗatal ngal ɓe tokkata ko nder maayo ko ha ƴolde ngam man ɗo sulhu jode jaam hakkude maɓɓe be julɓe wala mo toyata bandum ɓe ɗo waɗa harkaji maɓɓe ladullah sallah sallam summa ba'asa Khalid ibn al-Walid se o leli Khalid ibn al-Walid radiallahu taala anhu o yaha Ukaydir bunu Abdul Malik kanko bo lamɗo on ha dumatul jandal ladullah sey wiyata Khalid ibn al-Walid innaka satajiduhu yasidul baqar a tawan mo oɗo looha nayi haraja Khalidun se Khalidu vurti hatta kana min hisnihi se nde o ɓaditi mahol oɗo man ha woni dede manzarul ayn dede o ƴewata o laara fi laylati mukmira jemmare bo marde lewru wato ɗo laabi safiya o huwa ala sathin lahu oɗon ha dow mahol feere bana bippu bi mana oɗon ha dow bana dow bene ni o ma o imra'atu oɗo wondi be debbo maako fa batatil baqaru o wi se nayi waali jemma ta hukku bi quruniha nayi ɗo wogga luwe mum babal qasri dammugal mahol maako woni ha nder maako sey debbo maako wiyata har ra'ayta misla haza qad a meeɗi laarugo irum bannina daɗema kala o wi la wallahi kala sey debbo man wi faman yatruku haza moy accata ɗo kala o wi la ahad wala mo accata wato o accata bi mana o jippan o yaw laara ɗume fe'ata fa amara bi farasihi sey o umri puccu maako fa usrija lahu ɓe waɗani puccu maako kirke wa rakiba ma'ahu o va'i hawtade be maako bo nafarun min ahli baytihi yimɓe ɗuɗɗum tokki mo andi nde kanko lamɗo kata oɗo vurta nana feere maako o vurtata wodi saraki en tokkata ɓen ɓe hakkilinta mo ɓe vurtidi fa nazala fihim ahun lahu yuqalu lahu Hassan woodi derɗiko bo ha nder ɓe vurtima ɓe wiya mo Hassan fa rakiba se o va'i wa haraju ma'ahu o vurti be nanta maɓɓe bimo ɗaaridi himɓe ɓe fartanta ɓe ngam ɓe looha man ɗo falamma haraju nde ɓe vurti talaqqatuhum khaylu rasulillahi sallllahu alah wa sallam sey nda pucci nulaaɗo allah sallllahu alah wa sallam ɓe Khalid ibn al-Walid nani man nulaaɗo allah yecci ɓe tawan mo o vurtan loohugo nayi ɗo dukka dammugal maako ngam man o vurti ha o farta ɗi ngam man ase kanko on nangeteɗo ɗon se ɓe nangi mo kanko bo ɓe mbari derɗi ko biyeteɗo Hassan bo woodi wanare feere dow maako diga to dibaji
nde dow mum bo ɓe wuji ɓe ɓasiri be nanta kangeri, sey Khalid man hoosi wato wanare man ɗon ha dow ɓandu Hassan man noon, sey o hoosi ɗum salabu, kanjum on ko hoosata ha ɓandu baraɗo dow ganima, sey o yerɓi ɗum ha nulaɗo sallllahu alah wa sallam diga kanko o yottay. summa kadima Khalidu bi ukaydir ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Khalid ibn Walid sai o waddi ukaydir go hannu laɗo sallallahu alaihi wasallam fa haqana damahu, sai o reni i amma ko ɓe mbaraymo, wa salahahu ala aljizya, ɓe waɗi sulhu be mako dow hokkan jizya. summa khalla sabila, nde o ferwini ɗatal mako, bi mana ɓe yoofimo o dilli, faraja ila qawmi, o lori yimɓe mako dow ɓawo ɓe waɗi sulhu, o tokkan no haandi, ɓe waɗaymo dole o silma, amma bo o tokka hokkugo jizya, wala fitina bo hakkunde mako be nanta julɓe. O wi wala bisa rasulullah sallallahu alaihi wasallam nulaɗolla jooɗi fi tabuka biɓa 10 layla, gemmaje 10 e gelɗe. summa kafala, nde o wayliti rajian, o ɗo lora ma ashabi be sahabo en mako radiallahu taala anhum ila al madina. fazadahumullahu, haqiqa jomirawo ɓeddani ɓe izzan daraja, wa nasran be nasaraku, wa tamkinan be heɓudugo, wa makanatan be daraja, wa haybatan be tilmedam fi qulubil ada, ha ɓerɗe konne en, ɗumman konne en ɗo hultori ɓe. wa fi tariqi, ha ɗatal yubashiru alayhi salatu wassalam, nulaɗolla sey ɗo waɗa albishir, ɗo seyna ulaika allazina lam yastadi'u lkhuruja ma'ahu, yimɓe ɓe waccino ha madina ɓe waway burtugo be maako ngam talakaku maɓɓe, nden bo ɓe heɓay ɓe eftata dongle maɓɓe, nulaɗolla sey ɗo seyna ɓe. wa hum ashaddu hirsan alayhi, nden bo ɓe ɗo mari eelede dow maako, ɓe yiɗi burtugo, ɓe heɓayno ɓe burtira. fa yaqulu sallah sallam, sey nulaɗolla ɗo wiya inna bil madinati la aqwaman, o wi on anda ɗon ha madina himɓe feere, ma sirtum masiran, on yahata yaadu, wala qadatum wadiyan, on ta'ata wadiyol illa kanu ma'akum. kala ko en vurti diga madina ha en yehi tabuka, ha en ɗo warta ɗo, kala lambatu en ƴaɓɓiti, leggal en fergiti, kala ko en waɗi ha lawol pat en heɓata mbar jarɗo, himɓe ɗon ha madina kamɓe ma ɓe ɗo wondi be men hakko en huwata. kalu se sahabo en mbiyata ya rasulallah hum bil madina, ɓe ɗon ha madina, nden ko en watta ɗo pat ɓe ɗo waɗa. nabiullah sallah sallam wi naam habasahumul uzru, geldol on faddi ɓe, geldol o yiɗi waɗugo amma o heɓayno o waɗira, ngam man oɗo yiɗi waɗugo ha oɗo wooka, to sey jomira hokka o mbar jaari ma. wakkati feere anniya boɗɗum ɓuri kuugal. ɗum gissa goɗɗo mo mbari himɓe 99 ommi o hoota o ɗo ɗaɓɓita tuubu, goɗɗo feere waɗi mo fatawa, o ƴami goɗɗo feere wiya oɗo an ka wala no a tuubira, o timmitini temerre man be maako. en bonde karambanijo goɗɗo mbiyama mbari himɓe 99 banda a volwinamo ko o yiɗi on sendira. o sali yeeso o ƴami fayin, mbiyata mo a wala mo natata hakkude maccuɗo be nanta joomi ko, amma shawara am eggu ha woni ɗo, nga woni ɗo halluɓe ɗuuɗi, ta biya waɗan mbode nga nder halluɓe caɗɗum, eggu hoto ha mboɓɓu boɗɓe ɓuri ɗuuɗugo, totton mbode nga ɓurta hoygo. oɗo dilla on o yottayi mayde fe animo haɗatal. to man malaika en yangada wari, malaika en hinnayi bo wari, ɓe jokkira dow maako, nde Allah yerɓi alƙali wara hiita ɗume ɓe awni on leddi ha o maayi ɗo yahugo ha o ifti be ha o tiiti, toye ɓuri ɗuɗugo, toye ɓuri famɗugo? ɓe tawi ha o tiiti ɗo ɓuri famɗirgo be nanta salay hapakande, kanjum on o sali caka seɗɗa, salay chibru, kanjum on ni. ɓe wi malaika en hinnayi hoosamo, ayi anniya maako on o yottay to to masa ko fuɗɗa hugo kuugal ngode ngamanayi. amma niyatul mumini ablagu min amalihi, anniya muminijo ɓuri kuugal maako. joni to goɗɗo ko ndey oɗo mari anniya boɗɗum, to a tawan kuugal seɗɗa ma heyan mo, mo wala anniya boɗɗum bo kuugal ɗuɗɗum ma heyatamo. wona goɗɗo o toñan yimɓe, amma o wala tasbugo be oɗo waɗa dafu, dafu man wala yahata, wala yahata sam. a toñan yimɓe a waɗa dafu, ha ta toñu ta yitta waɗu dafu ma, ɗo kan joni a jotta jaam. amma to a toñan way ana woodi dafu, a woodi fa'idaji
mallume nokkima a waɗa dafu to goɗɗo waɗi kaza be kaza wala konnejo jokkirta mo kaza amma aɗo toña bo to yahata kanjum ka yahata sam ɗo ɗon anniya maɓɓe ɗo yettini ɓe ha baballo laaɗo labi habasahumul udru gel doɗon faddi ɓe ɗuman bannin laaɗo sallllahu alah wa sallam o yehi tabuka haaje humti ɓe hulni heferɓe kono waɗay amma bo haaje humti nden naafiki en hakkonu tabuka bana ko andira naafikijo ha o woni pat hunde bonde o haɓata bonnugo gaman ha kala ɓe ɗaɓɓiti to o wadda ballide mako gam hunde voɗa pat hanko bo se o wadda liddi man o waɗa ɗum ɗon o wi naafiki en ɗo kamɓe on naafiki en kala zamanu fo kala nokkure fo wala zamanu sendirta ɓe naafiki en wala nokkure bo sendirta ɓe naafiki en seni tema ɓurdidira amma ko to a yehi a tawan ɗum ha gikku himɓe naafikakuɗo ɗon o wi latani ɓe hakkonu tabuka bo ɓe woɗi nashaɗa sosai mawɗo ha nder man pewe zambaji be nanta jujjugo julɓe be nanta khiyana o wi ɗum wangi ha iddatu mawaqif nokkuje fere fere na nokkure gotel man ono ɓe fuɗɗiri ni tahallufu anil huruji ɓe sali vurtugo be nulaɗo Allah sallah sallam ɗo ayɗo nafikaku maɓɓe bangi nda wakkati saɗede on nda yimɓe ɗo vurta ɓe wala sembe ma ɗo wooka yiɗi vurtugo onon bo on wo sembe se on ñukki wa hum yastadiunahu ɓe ɗo wawi vurtugo bo ɓe sali vurtugo be nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam sey ɓe wara bo bi adarin kasiba be geldi bo nafikijo no woni wato o waɗa hallende amma bo doole sey on yerda bo o goɗɗo hay kanjum sahli to goɗɗo waɗanno hallende o kanko o damay to yiɗi on hoosamo on kalluɗo fo koyeɗumay amma fayin sey on hoosamo o goɗɗo bo ngam man o warata konu amma o warano ta fewre wara o yecca nulaɗo Allah sallah kanko o yahata amma nda laru mako nda laru mako nda laru mako laruji man pat to a hawti yottay larwol goto ɗon nder maɓɓe jomirawo bangiɗo yecca men suratu tawba wa minhum man yaqulu izalli wala taftini ɓe nulaɗo Allah sallah sallam dunganan mi joɗata mi dilla tabuka ta fitina ɗona jafa wonna to a tita nulaɗo Allah sallah sallam wiya mo ta fitina ay jafa won ala karluka on a yeccimo so jomirawo mbi ala fit finnati saqadu man ɓe yani nder fitina kam wala fitina yetti luutugo umrore nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam wayi fitina ɗon kamɓe tawi burtina ɓe ha nder gulɗum tawi burtina ɓe nder bone ndikka ɓe jooɗa komɓe iyaluji maɓɓe kanjum on nulaɗo Allah yiɗi ɓe burta ɗo yiɗi o fitina ɓe ngam man ta o fitina ɓe a sey ɓe yani nder fitina jomirawo wi wa inna jahannama la muhiɗatum bil kafirin yite jahannama nge filiti nge heferɓe ɗiɗaɓol tasbiɗumum nas ɓe ɗo deppitina himɓe kala mo ɓe yi woɗ anniya burtan fuu to ɓe woodi haalaji be nanta baaleji goɗɗi feere ɗe ɓe waɗata sey ɓe mbara goɗɗo ɓanndu kanjum on tasbid watto sey a volwa haala ko a huwa kuugal je goɗɗo mo mari anniya mbotkama sey ɓanndu ma ko waata on joomirawo ɓangiɗo wi wa qalu la tanfiru fil har sey taw goɗɗo ɓe yiya oɗo taska jooɓaari ma ko o taskate wiya jonta nder naange ngeeɗo mi laari ɗo a wiya burti a dilli jahangal daygal ɗo ha wallay on woodi kuugal o dinga bolugo irum haalaji ɗo sey tawa goɗɗo numo bo seɗɗa to a sakkini ha nder ɓernde goɗɗo ni sey ɗo yaaja on sakko ma to fototiri be ko o yiɗi on sey a tawa goɗɗo bako ñalla waala ni a canji hakkilo maako sey nasta kanko bo ɓanndu maako ɗo waata to ɗo bo ɓe ɗo waɗa kanjum on ɓe mbiya ta vurte ha nder nguli sey joomirawo jaabi ɓe mbi kul naru jahannama achaddu harra ay yiite jahannama ɓuri nguli dow yiite ceeɗu law kanu yafkahun ɗoni ɓe laati ɓe ɗo faama ɗum man a vurta kono ɓe nulaaɗo Allah sallah sallam ha nder ceeɗu on na ko a sala vurtugo a nasta yiite jahannama a duuma ha to on nguli woni tataɓol muhawalatum ala gadre bi rasulillah sallah sallam woɓɓe feere wari vurtugo kamɓe bo ɓe vurti ɓe naafiki en man on amma hamɓe ɓe vurti ɓe nulaaɗo Allah sallah sallam ɓe vurti ɗo sey ha laawol ɓe yiɗi ɓe zamba nulaaɗo Allah sallah sallam ɓe mbaramo ha laawol kamɓe woɓɓe feere sali vurtugo woɓɓe feere bo vurti amma heɓa ɓe ha ɓe zamba nulaaɗo Allah sallah sallam ɓe zamba julɓe wonna no tabiti nulaaɗo Allah sallah sallam o wari deydey aqaba oɗo wondi ɓe Ammar ibnu Yasir be Huzayfatu ibnul Yaman radiallahu taala anhu sey joomirawo huncitinimo
wato nafiki'en ɓe taski wato waɗi dabareji bat timmini ha mbaramo ha babal man, sei jomirawo rusɗini kanjum o hayyaba kasɗahum, jomirawo rusɗini ko ɓe nufi man tabitay, wa hafiza rasulahu, jomirawo reni nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam, wa alamahu bi asma'ihim, sei jomirawo andini nulaɗo lo sallah sallam inɗe maɓɓe hamɓe ɓe taski yiɗi mbarugo mo ɗo goto goto, nda wane nda wane nda wane. nulaɗo allah yecci husayfa inɗe maɓɓe kab, kanko tan o yecci, kanjum waɗi ɓeɗo wiya mo sahiba sirri rasulillahi sallah sallam, kanjum waɗi ɓe ƴonta mo kanko on jom sirri nulaɗo allah, ngam nulaɗo allah yecci mo hanko tan nda wane be wane be wane, amma luttuɗum sahaba en anda. ɓe daray ha ɗo ɓeɗo janca nulaɗo allah sallah sallam be nanta sahaba en mum bo. goto nder nafiki en hakonu tabuka ɓe wi ma ra'ayna misla qurra'ina haula'i argabu buɗunan wala agzabu alsina, ɓe wi kamɓe kaay ɓe meeɗay yigo himɓe bana irum qurra'u maɓɓe ɗo, bana alaramma en wato jangoɓe alqur'an, sahaba en nulaɗo allah sallah sallam gonɗuɓe ɓeɗo dursi alqur'an ɓeɗo janga, ɓe wi ɓe meeɗay yigo irum alaramma en ɗo, wato wala ko ɓe suhlani banda ɓe hebbina deyɗi maɓɓe, to ɓe wolwi haala bo pewe ɓe wolwata. ɓayɗo sahaba en nulaɗo allah sallam ɓe wiyata banni. wala ajbana indal liqa, ɓe meeɗay yigo himɓe hulɓe ha habre bo yettiɓe, ɓeɗo nufa moy nulaɗo allah sallah sallam be nanta sahaba en. goto nder sahaba en ma o nani ɓe sei wiyata wallahi a fewat, ɓawa bolwi ɗo tan holli a nafikijo on, amma mi yeccan nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam bako o yetta o yecca nulaɗo allah sallah sallam o tawi alqur'ana arti jippi yecci nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam haala nafiki en ko bolwi. kanjum waɗi jomirawo ɓangiɗo wi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, wato ɓi adama o kasa ko jancani sei allah be ayaje mum be nulaɗo mum on latata hunde jance. kanjum waɗi anduɓe wi to ni goɗɗo janci allah, ko o janci deftere allah, ko o janci nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam, ko hadiseji mum o hufri, geddal hufrinta goɗɗo, amma ɗo jance hufrinan goɗɗo. kanjum haragare aya man o jomirawo wi la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, ta yeldite sam ta wadde geldol, on hufri ɓawo imanakuma. allah suddu en asiri, allah fondirde sawaba, largo wakkati ɗo sappa men ha ɗo en darta, se asaɓere waɗo to allah muyi ya yeeso hen waali. subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. assalamu aleykum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد